page 552 et 553 ka tafsir al-Qur'an de sura 61. wa idh qala Isa ante tumande Isa wi uno ibnu Maryam biddo Maryam o ya bani Israil kono bani Israil inni ande mi rasulullah kum nelado Allah ilaykum ha emo musaddiqan kum gongonirdo lima bayna yadayya kun kontri yasa min at-taurati murde tawrat mubashiran kum weltiniro bi rasulin nelado kum humpito legoy fi nelado yati mon aro ya min ba'di bawa ismuhu inde makko ne Ahmad ko Ahmad e Muhammad e Mahmud ko goto falamma jaahum tumande arnobe bil bayyinati hujjaji feñudi qalu be wi hada dum do sihirun ko bile yagal ni yande mubin feñungal man azulam ala fatu do toñude min maniftara ha hewti on fendo ala layli be hore Allah al kadiba penale wa hota wa kanko yudu'a himo noddede ila islam faade islam o wallahu Allah la yahdi o fewnata al gawma zalimin yimbe toñobe yuriduna hibe fala liyutfi'unde be danninta nurallahi annura Allah be fuwaim sabu kundule mabbe den wallahu Allah mutimmo timmina nurihi annura makkon walau karihal kafiruna hay sefera ben anyi walladhi kan kallahu arsala rasulahu neldo nelado makkom bil huda sabu pewal wadinil haqqi dina gonga li zuhirahu fi yufin dina kan ala dini hore dina jiditi din kulli fu walau karihal mushrikun hay shirko ben salik ya ayyuhalladhina amanu kunu yugum be hal adullukum tawsun acce mitindina wa ala tijaratin e dow julankaku tunji kunguno danda min adabin imorde lette alimin musude tu'minuna billahi ko yongom din Allah wa rasulihi ne laado makko wa tujahiduna tinnodon fi sabilillahi banto lawdin Allah kan bi amwalikum tinnoron jawle mon e wa anfusikum e wonkiji mon din dalikum ko adugol mon dum khairul lakum buri o mojjande in kuntum sallati ta'lamuna idon andi yaghfir lakum son wadi dum o yafaton dunubakum bakkatuji mon wa yudkhilkum onada on jannatin yal jannati tajrina ila min tata sengole majji al anharu candi wa masakin ay kodande tayyibatan labude fi jannati adnin ender al jannaji deejudi dalika dum do al fawzul azimun malal mawnu gangal wa ukhra e goddum go kadi to hebona hidon yidi dum o kay on dum kadi nasrun polgal min Allah imorde kala fatuni uddital qaribun battingal wa bashiril mu'minina weltinir gomni be ben dum do ya ayyuhalladhina kunu bi amanu gomni be kunu wa ansarallahi wallahu bi Allah kama qala Isa na Isa makiranno ibnu Maryam mawlil hawariyin wonande gupparawna be ben ko doni sahaba be makko ben wi man ansari ko walla tala ila Allah faade ka Allah kal hawariyuna labondirabe makko ben wi nahnu ansarullah ko menen walla ta Allah fa amanat gomdini ta'ifatun fedde go min bani Israil e morde bani Israil wa kafarat yaddi ta'ifatun fedde go fayyadna min tidini alladina ben amanu gomdin be ala aduwihim min tidini be do ay be mabbe ben men folini be fasbahu be onti zahirina folube wailita suratul jumu'ati madaniyatun aw makkiyatun bismillahir rahmanir rahim yusabbihu lillahi nusabbihu nadi alla ma fi samawati kon kakamul wa ma fil ardi kon kalid al malikil quddus kan koni laando labudo on al aziz teddudo on al hakimi nyenyodo e nyaawre makko walladhi kan kallahu nan baatha immin do fil ummiyina be do humen binne be rasulan laado minhum jiado e mabbe yatulu alayhim wa jangana be ayati ayaje makko den wa yuzakkihim mulabina be wa yuallimuhum andina be alkitaba dafterne wal hikmata e sunna on wa in kanu sikoni harbe latino ke min qabilu ko adi la fi dalalihim be nder majjire mubinin feñunde wa akharina yobbe goto minhum immorde mabbe lam yalhaqu bihim ben dum jeengi dali e mabbe taw bi mana tawtindirale e mabbe taw wa huwa al azizu kanko Allah on teddudo al hakim nyenyudo e nyaawre makko ne dalika dum do fadlullah ko bural Allah ni yutihim o kangal ma insha Allah moyde okkude wallahu kanko Allah dul fadli on jom bural al azim mawnungal mathalul ladina misal be hummilu tawrata ronda be tawrata rende thumma lam yahmiluha rifti be jabal de ronda de non de hana rondorede kama salil himari be way wono babba yahmil asfara rondi mbaderi hunde dina fatamba bisa boni mathalul qawmi misalim be alladina ben kaddabu fenno be ayati la ya jalla den bay misal mabbe ko e babba wada nokkugo ko e bariru wallahu alla yahdi wa fawnata alqawma zalimin be tonyobe qul ya ayyuhalladhina kunu bi hadu alyahuda
in za'amtum stayuni on fi bihi don felliti annakum wonde onon awliya lillahi kon weldibe Allah min duni nas ko wori yimbe heditibe fatamanna al mauta wa yele mayde de mayo yahon kal yanna yonge o lette aduna in kuntum salat ka sadiqina ko gongamo Allah wala yatamannawnahu belotako mayde de abadan poma fi honnum bima qaddamat sabu ko be ardini kon aydihim juude mabbe den wallahu Allah alimun ko andudo bizalimina toñoɓe qul yu innal mawta andeno mayde anden alladhi nden tafirruna minhu nde wonɗon dogude e muɗum fa innahu nden mulaqikum de hawra e mo thumma turadduna refti rutte ɗon ila alimil ghaib ko ɗum woni o naɓa on faade rutte ɗon faade ka oɗo anduɗo ko wirni wa shahadati e kene fa yunabbikum o humpita